on jarama. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Wodi to tun ka biya wala ta dum ara min jenti ko sali mo me landi ke kadi so jule jam. Okay. Ko talibajo on do Senegal Dakar. Naam. Den tawtindiri ka live cartel nyande suka be jangi don Qur'an on tafsiru don yoga ayaje. Ono fiyen sellinti ina ka live cartel mi wonno. Okay. Fiyen sellinti. Okay. Ko ka live ba baldi on ko ba bari ka ko bari balde. Okay, kono woni. Okay, ame are men tumbo men tawtindiri do. Okay. Are non be fo ila salmina. Eden yoro be fo ma de weltori kadi yewtereji moding Cheikh Alpha Bouria. Le tawde non ko findintingol hakkillaji enen ɓale surtout noon enen fulɓe Fouta e fulɓe Afrique. Naam. Ko yimɓe ɓen accirtata jikkuji e aadaji ko tawri mawɓe ɓen kon haɓɓito kañum ko jikkuji yimɓe ɓe andanɗa hoore maɓe ɓe hawta kittir tun ɓe ñembinta ko yowndiri surtout ka ñaameteji e ka ɓornanteji e kala jikku foti ila ka hoore haka koyɗe ɓe haɓɓito kamɓe ko si ɓe changi ɗum ɗon si ɓe wona finuɓe ɓen haray ɓe changira noon ɓen ɗon ko ɓen ɗum woni ɓula huɓɓe. Naam. Donc hunde nde anndanɗa hoorema e ko hunde muusude mettude kadi ɗumannade finnintinde woɓɓe gono toon wona hayya haalanɓe goonga surtout si fanno mi naniri ɗon inna ɗon naaren innaɓe ɓen kañum yewtideta e ñaama ɓe fuɗɗi ma ɗum yewtideta e ɓe anndanɗa hoorema ñamata sawarma pizza e ko nantata e muɗum ko sifa ɓen ɗon tun kamɓe haaju maɓɓe woni e muɗum. Non fi faame yewtore ande ko si ɓe falamama mettinande ɓe wowlira noon na yon faamu ɓe wodinoɓe mi yewtideta e ɗum hara ko haala ça fait si ɓe falama mettinande oya ɓenna ha mi yewtideta onno ñamowo futti sabi yawitagol oya ɓa innugol oya no tampi ɓa ko ɗum woni ñamude fi en wawu famude e nder yewtore nde. Naam famini ok ko hawana ɗon mi marno ko mi intervient nder ɗo haray ɗo weltanama. merci mi weltani on jarama. anti kemit. Waalaikum salam toon e hito ngon seeɗa. On jarama. Mi on kadi on jarama to on juule jam. Alhamdulillah onon en juulama e jam. Alhamdulillah. Alhamdulillah wala mi yewterande julta ko ko tum weltanama ko gerdugol e maɓɓe hono mi jentiki on ande ko lewla kadi ko mi jentiki on kadi ko haalno fof ko gomo en fait ko yimɓe ko ɓe monani diina kan e arabujo joni noon ko ɓare wonni ɓe jukkono ko diina fi atakugol arabujo ma fi ar fittuni ko yimɓe ɓe non ɓe non faami ɓe waloto woni arabujo on fi atakugol diina voilà kono moni waɗu tigri voilà ko ɗon tigrina par ce que konngol koɓe joyti ko innugol way arabujo waɗi maccaga na arabujo to waɗi maccaga ko leydi ɗo portujo waɗi maccaga hay ɓalde ko kanko tigri o waɗi maccaga ko leydi ɗo non ɗon kadi accu tu wallidire on andi en hana lammitorde fi portojo o waɗi ko arabujo waɗi ko on ɓalejo ɗon kadi ko faljere noon si tawi question on memminama fi l'esclavage en Afrique fi maccungako hina hani wowlude fi maccimɓe ɓen fof ko woni argul ngol ina noon arabujo maccindini ɓalejo ɓuuri portojo le discours n'est pas bon yewtorde yewtaki argul ɗon kadi ina noon hina arabujo tumi maccini ɓalejo ɗon kadi ko cautionigol min yewtorde komi yewta kon miɗo yiɗi wongol ko wiyete kon équilibre jonnamo kala beru makko on arabujo ko maccindini kon ɓalejo ça ne doit pas être un sujet tabou no hani yewtede yimɓe ɓen holle ko woni hina yo wawi famde ko l'islam woni responsable ko arabujo maccini ko ɓalejo ɗum ɗon kadi nden toɓɓere ɗon no hani fensitangol yimɓe ɓen ko ha holto l'islam golli fi macca nga ko yo accu donc andi pijini na en jillidirɓe mi nasiɗo wawde famude so wona ɗum a wona kadi défende o arabujo ko waɗi ko ɓalejo non ɗum lele ɗum ɗon kadi hana non mimi fami en fait en fait na defande go arabujo ko woni non ko misa andi wonde an a gollitira e konngudi an no woodi ko miijiɗa kono vocabulaire no woodi idée mo hewtita ka haqqille oya exactement wono yewtete ko haalɗon kon ɗo on ini ɗon ko ɓare woni e ɓaruɗo woore arabujo inna ko diina kam waɗi ɗum voilà sikadi fi fof ha nakawale watti woore ɗon kadi so piiɗi haalde fof maɗi ko maɗi haale ma innugol ɗo kadi goɗɗo na ko yewu makka mais kamɓe tigi ɗo haɓe joyti mbuɗi maɓɓe ɗin a yiyaɓe États-Unis a yiyaɓe Chine a yiyaɓe Dubai haɓe visitude hina hay ɗum Europe ɗo no woodi e ƴettowo maɓɓe mbuuɗi mum iwa France ara amugol Belgique ma argol amugol Pays-Bas on famude siko ɗin no joni memminaɓe waɗay sa yimɓe ka yeyta sahara Dubai to mbuuɗi ma ɗin goɗɗo tefata an hiɗa yeyi ka pays arabuɓe kono ko dina woni ɓe falaka sa ɓe yima tu makka non ko hono woni ardi sud arabuɓe si mbuuɗi ma ɗin kaka hôtel ji Dubai yohuɗa ko ɓe yettoma te éveillé te en train de visiter le monde ko dina woni ɓe falaka exactement ɓallon ko ndo ko mimi je tigi omo nane yettere monde no foti no laaɓa
en fait ko gonko hallon ko yimbe wala ngane yini donc be danda ko ne mondo e be senti la carte du monde so graphique comment ça pose ko c'est tano mimi ala no nakango hari mo yinu de wonnama ko hono wawta yurde kam ya Arabie Saoudite hono aussi anno hakkude me jono ko be ngarata wakati wo kanko wo hande du yahaali wo yeme ngadda mo prive ba gaddani mo ko du wano réseaux sociaux ji mingo yimbe go reprocher lan don ustad wata jaw ga réseau no di piji go changement piji go no ton ko be wakkilo da ko dirgol yimbe yenna be ma aybi na be ma ko changeta ko no buri ko be teddina ma ko hidade wala ustad min ko dum nada talanga réseaux sociaux ji do non min ustad min fananta min ko mi atan ko wonde no wala de débat yoto beaucoup ko fiku be film parce que puis arabe cento beaucoup de pièces non wono himbe siga modoni so ayi no jonde détail ji ni fi ko famu puis idi so manen ko so mantino hala ari no sifa de ko lef mondo be ko ngo ari o comment lega woni ustad c'est grâce à vous wadi ha mi hilti baw e kemiti yagal ouais ba ko commentaire do ça veut dire que ko wono ko sifa ko fin hakkile jama puis jona la ko de majjere mabbe parce que kemiti be e bari ke TikTok indi ko wi youtube mo jokku no ko on est des africains on est des noirs mais pourtant en Afrique beaucoup de civilisation et beaucoup de civilisation en Afrique on so watti la bahari bari be no en l'islam na fali en ba mi wona ni be futa jalo ko sabu l'islam hande sine hodi dom o yalla no be fo be deddu no Nigeria hande pullo ko mari ko teddungal ko sabu hono l'islam Sénégal pullo ko no marani ton teddungal l'islam Mali pullo ko no marani ton teddungal l'islam si Afrique mimbe wawi famude kongolejo yo monano l'islam miro wawi famude bambarajo yo monano l'islam kono enen fulbe ben ko victoire ko l'islam ko addenen ko victoire Afrique parce que empire gi men burudi di tentino sakiti di foko l'islam wadi sa yi hande Nigeria royaume di Nigeria woni kaka Yoruba be woni kaka Hausa be ko fulbe sa yi wono Buhari do hande no teddina ton ko sabu mawbe julbe fulbe ko be wadi ko Sénégal hande Cheikh be ben Sénégal be Cheikh be do ko mo teddina on Cheikh be on Sénégal ko me teddina do ko fulbe o wawde famude Mali sa yahi Mauritanie tani Mauritanie be dane be wenata fulbe ko maccube fulbe be no mari dude ko hara ko Mauritanie me ara helta ko de mabbe be jodo be jang Mauritanie be dane be no wodi fulbe non cerno be Cheikh be ara helta ko de muten jodo janga ka dude mabbe la Guinée hande sen itti do l'islam enen Guinée be inen do jode arto ko wonde kon dina mawbe men ko mo perdi pour le foot sa itti tarikh al-islam e der foot e der la Guinée pour le lutirago ba ko dunane ustazen no jabi no hala goni no woni wo dina was individuel non attention alors c'est individuel mais ko ndele no pour c'est pas individuel andi yimbe be ari be nati civilisation occidentale be jetta non pinal Portugal kambe be mijo honto erreur mo mande mo yimbe be no sikka pinal Portugal ko universel ala civilisation wono universel e der piji info wono France religion e dina ko sai homo senidira ko 1905 adi 1905 hari mara interdiction fus pasteur yo président de la République française on sait bien c'est pas mais wadi dina privé dans le monde islamique la religion n'est pas privée no wodi non piji wadi privé no wodi piji public en France dans la civilisation occidentale même le mot religion dans la civilisation occidentale on a une série et qu'à l'islam yeyugo njula ko dina kayna dina ko dina ko passé c'est la yeyde ka commerçant on a été zakka ayeya ta ko harbi o wawde famude ko holli ko dina premier président ka l'islam o yahay subaka so wari godo wartete do ko dum ko débat juuto ko no mi miyete ko no mi halani be mini kambe on be kebiti be fulbe be burbe be ko yimbe be on burba mabbe be janga be ya won be jento Congolais e Cameroun e Gabon ko wona tabe arabe filito hakko de jamaanga hina piji be jangi hay on kemiti ko be jokki don hina wonde mabbe jango ha hakkile mabbe en jonni be c'est des personnes qui s'anaillent dans les lives des kemiti camerounais congolais be abe jento ton habe gaya se be ari be jettano be nangiro non be arabe ko ga wa ko non ko alhamdulillah en gatti ke nan parce que ko futti no perte hade fala ma jingol be puyen ok ko wadi side no wona benen kay groupe amen to me jabe paneji mabbe me bloki puino no moji min ko wadi do aya tala do e live hara ko samakala hira wayla no yude live ka samakala be woni kono ideji di mi discuter sangen lu tube haray ko duma mi jaway do on e paneji wadi hara ko politique ma ko duma mi do andi jama haray no jogani la non e teddungal mi do weltani jama on kono fanna ma hara ko fi sanjugol hakkille yimbe be newnane lam mi haysi be yenni la hina fus donc si be yennali lan do ko dina kan tigiri sanjata
exactement usade man naka so wattani hakkile kedi inti ben kemit so ben en ke africain ko hitto mo ko jukkuno ko yawgol rewa fudu mal fetis ay on mi nyande mi yotundo e kemit yo gabone hay ka live mabbe do way non on fudi may non vous les arabes noirs mimi nimo toute personne peut parler sur la culture africaine ou bien des arabo-musulmans sauf les gabonais mini au Gabon c'est rare de voir un Gabonais qui maîtrise sa patois, sa langue nationale. Les pays que vous traitez, arabes noirs, allez-y à Bamako. Le Bambara domine le français. Le Sénégal, le Wolof domine le français. En Guinée, les langues nationales dominent le français dans la vie courante. Dans les pays là où vous venez, vous les Kémites, Camerounais, là où se trouve l'islam, on parle Hausa et Peul. Là où se trouve le christianisme, vous parlez que l'anglais. Yate Benin et Niger na be kerni Benin on ko be yewta ko hakko mabbe kayasi fenno ko français tout ok on yette Nigeria ça y est jaune noron ko hausa wala ta ina arabo wala ça y est sudon et eston ko anglais wala ça la Guinée Côte d'Ivoire no kerni dika e Mali inama ko l'islam ko ina arabo be wala ko Mali on ko bambara be wala Côte d'Ivoire ko ina be wala ça ko français ko holli haybe woni inde on arabu noir ene hide lutiri culture seeda kambe non lanni kono si goddo anda tariha mum mo yuda wono wawma naborde musiddo so yi biddo pullo fuuta no jodi do hino iwtiri on bawo camerounais e congolais no yenna dina l'islam dum mawbe go torotono Allah tami jido deli so yi lagine do biddo pullo fuuta no darono jetta nimbaru nu inda ko dum woni culture africain baba mama soroma daro pirida heferbe accina be rewgol sanam ben ben ofto mama soroma be rewa Allah ya janga do on lycée hunjoda culture française et philosophie romaine seda ara jododa do la culture africaine c'est nimba da way wi da nimba ko leñol goto awala oyna ka usasi kadi c'est culture africaine comme culture africaine ça c'est les fétiches au vaudou non oui nini c'est large oui Afrique mara hala wota Afrique on ko pluralisme culturel royaume goto ala Afrique hono hala wota ala Afrique pinal goto ala Afrique tila wota ala Afrique ko nyande ko be yotte do e congolais woni wono nos ancêtres min non attention monsieur vos ancêtres ne sont pas mes ancêtres mes ancêtres ne sont pas les vôtres mama sora ngede da bono ko no hawti di kanko e congolais ko culture no humindiri be wala jurgo leggal ko hay ko sanamu be fo bere wayno hara ko sanamu be fo bere wayno sanamu jidi men jogidi na don sanamu ni mbandu mi mam soro hande rewali sanamu ana nim no hakun Allah sa jeme hakkil mabbe gongo haddon ko na da école no wunji français no hey Afrique esprit critique ala kale kuji on va mo ko wana ho suka ina tedo menas ko sagata ka kono wa sagata oron kadi on simi ko wata kono mi no kirami hakko de nyal no sa kirala mo gano andi usaje won nanen no yodi yewtere be darobe inna ono mi anda has ko est-ce que la photo mako affiché do ando no nakan ko ah ok ko sima ko ndonga o mari ka dole kema wala won o don himbe mako sisige makko be darobe inna goddo golla wala duma yete les commerçants aki wo ono black wo ko fatigue he jande ko winari la wo c'est dans la religion qu'il y a pas l'esprit public kon woni dum afa ko ne halaki onda ko na wole onda ko afa ko ne halaki ko wala maro fi esprit public ko esprit critique on wole vi na public ne ko critique na public ko be do men hilite ko jimo jango famo kal fede no yuru ati usaze wono on je sagata do wonde mi yebito yi makko mo inna commerçant jo jangiro gila ko woni peku ono ye makko ona odo nako yo makka me ayeno ko be eto pulma be Amerique ya États-Unis ya e boîte bonna ya e baji shisha sel wala fi bedo on sagata mimi yi mo inni ana imo wadi do imo wadi do be hanno photo ji arabu be wono wo be anda lewnu no dabbitite wo be yew e science ko hambo développer en astronomie wa ju arabu exact andi no wadi sa ani kambe ni sukude ko man science ça commence à devenir sec science du temps de fou on diplômé o no lagine do ni sa landi kebe be yatuma lagine no mari scientifique be buri Arabie Saoudite ma Kuwait voilà parce que il se base au 21e siècle non ina dum no be base ko hibe sikka si tay tu o yehi o windi ka tableau ko e français won o jangude ça veut dire que haray do mari scientifique be
Mauritanie no buri lagine jangube on va mude Mauritanie no buri lagine des scientifiques on va mude nini sa landi ke be do joni lagine do har ko professeur fu philosophie janno ka université ko nakere be temo mo jangi buri janno philosophie ara ko wondo bahri no ko gonga o wawde famude musibe enen lagine e du dali yude taw jangube nani tedi non ka porto non ka nan na mi famu ko sedi mo mi anda ko hondu wadi no ka samara ko télévision ji Guinée ndi woni ala yaltinde kono min di duubi sakkitori do lagine ko hay jangube men be porto ko goto dido yata do gandu tigiri sa jetti wono cermo nene bo o wi mi wawi jawde cermo nene bo ko gando no mi wawi jawde no woni piji mi jabanamo o wawde famude wono hombo Jibril Tamsir Niang onon mo fekkini onon kam mi wawi jawde ko gando kono cerno luttube ben do hando wano bano en sengo koy be mari diplôme kono be senindira wonde bindi de ko wana bindi ino wayo fene ko fene mi dara no do espace mi dara no espace mi yabe no analyse mi dara mi tawa lagine no sadiri duma be ko mi dara no espace ko goto mi dara no har onno no beydami onno mi wi mi tawa kadi mo wada recherche ko Mamadou Mara no Mamadou Mara génération sakitoro no journaliste be guinéen ben ma ko weten ko chroniqueur be ben onno mi dara mi tawa wi kanko jango ye o itte e dum mabbe kono luttube fo mi jibo niveau mabbe mi tagni no on niveau ko jipiti parce que lagina do mari jangube kono mi fa no di mawday no do ngaran ka télé ay eno jangube lagin kono o génération fekk do hono dura maka sana harabe ala de ka télé maka sara ka université ji woni kono niveau dura wani usali ani kambe bisukude jangugol ko halugol français ma siku mabbe wonno pourtant wono go jangudo famudo mo bolte gandal ko fami ko hala nafu holgo hala kam tu ko be al sendirgol no ono oui ono gayne dum ono wondo dum anade lo wo Jibril Tamsir Niang ko windi ko fi mande ngo andi hunde wotere jabe fami ya jabu goddo ko gando e ko won ko wolde foko no selli na gutu no seningere Jibril Tamsir Niang ko promotion mande ngo wadi ona wawata itude na gando mi hay commentaire yi do wadi ding e livre o yon monsieur Mamadou Ba Cerno Mamadou Ba l'histoire de Fouta Diallo no wadi piji gonto mi tawta mi andi kadi ono gando goto kadi Cerno Sirajo ben no kadi fekkini ko Amerique be wono ko kambe jogi site pula ko di ben no kadi sa landi kala mi yetma ko gando fiu o wawde famude mi fami donc ono ara ono sendidire wono Cerno mo nene mbo do piji ko yalta do ko fi dina mi tawtam kono Cerno mo nene mbo ira way mo anyude mimi wada docteur ay sorti ji do ara ko contre ko woli do fi dina kono Cerno mo nene mbo ko gando non okay na way wonde ara hawdu ana jaba Jibril Tamsir Niang no jangi okay ustaz en kemiti ben be ne wo telephone ji de wona ken golterde wona dina ka mo ini mo janga no andi dum ono yeto be newe yobe yiltito ono ka mabbe heno kemit ono Égypte ancien be hara be acca windirgo bindi hara ko hiéroglyphe ji dimbe windirta en tout cas de gasi mi weltani ko nani o jaram jipik do ustaz on jarama salamu aleykum goɓɓe ida wawi lutodirde makko kono harayda jaɓi ko ndi ko gando en min Jibril Tamsir Niang miɗo fanno yidude Jibril Tamsir Niang andi o mayde geno ono ko non woni mbiɗo jaɓi ko wildata piiji buyi ɗum annaki ono Elhaji Malaɗo wi ceer ono Elhaji Malaɗo kadi ko gando oy ok ele seni kindiya on jarama oustaz on jarama iɗo e jaam minen jam onon kadi ko jaam tum ok oustaz min komi faala innugol ɗon wona ɗi ideji ko addoton ɗo fof taw si tawi hiɗon windude fi mum fof hara ñande goo goɗɗo wawa ƴettugol livre jangga ngal pinal ngal wonɗon e jonnugol yimɓe ɓen ɗo fof ɓay min tuma mi jenti o wo franchement mi ɓeyditotode plus ñande fini weeti o tuma mi ari o mi jenti o mi ɓeyditoto mi anda e goɗɗum ngo ko mi andano joni noon si tawi ɓay woɓɓe no woodi ɓe ala arde ko TikTok gaɓe jento on e tawde kadi woɓɓe goo no wawi jentagol ɗo araɓe ala haalangol goɗɗo mais si tawi hino windi waali goɗɗo ñande goo wawa sodugo livre on ƴetta jangga oui ko gonga an e sayi goo hari miɗo windude kono ɗi duuɓi sakkitori ɗo min on miɗo ndaari mi tawi africain ɓe ngeni africain ɓe ko ɓuri kon en jangata ko jantagol ngol ɓurete waɗugol on faami ino hani gillidirgol ɗiɗi ɗino winda sensibilisa on faami ça fait golliraɗi ɗiɗi no
no wadi do no yimbe do buyi wadi stano mi winde no to mi walina buyi mo do anda tami joji ko simi ma ino do no gasa wobe ko ina ko garanjo on fami so yiwano ko jillini gol ko kanji di buri mo jude Afrique sa windi tunga walini ko yerbe be wodbe mon secteur don tunga anda tafimo o way fami sinan gonno ko wolde ko pipo ko hunde mo jude kono fiya hewtu yimbe ben ine do jon wana donki lepis ko livre to mi winduno fu sansata on fami mais no andi ustaz tawi joni o windi wala do joni on explique mo gasa fo wata hewde hakkille goto woɓɓe ɓen no ton kamɓe ɓe yahay ɓe waɗa recherche ɓe sooda livre jiɗi ɓe jogi to ɓe janga kamɓe ɗo ɓeydayɓe ko ɗum ɗon noon min mi wi on ɗi ɗiɗi noon hiɗi moƴƴi ko waɗgol ɗi ɗiɗi noon ɓuuri moƴƴude ko ɗum mi mini ɗum noon ine ɗo joni ceerno mo nene mboɗo ni ko yimɓe jeelo woni andude ceerno mo nene mbo kono wolde ɓurɗo ɓen ɗo ko ɓe andiri ceerno mo nene mbo ena livre ji ɗi ko yaltata kon ɗo wona France 24 ma sinuma ni enen africain ɓen naturellement ko yimɓe jentotoɓe si a woni wowlo hakkunde africain ɓen andete ɓuuri si tawi ko a windo ok on fami miijoji ma ɗi welay gollitirgol ɓuuri si tawi a winday woni par ce que ko seeɗaɓe jangi ko seɗɗe ɓen janguɓe kadi ko seeɗaɓe yiɗi jangugol voilà fam ono mbiɗa wawi jonnugol misal so ƴetti wano Conté andi Conté ko liberté ono presse on mbo jaɓuno ko presse écrite on andi yimɓe ɓen innayi ko kanko addi liberté d' expression e ɗuma ka ono télévision privé ko sara mbo waɗi laggine hari Conté maayi Conté tigi no anduno Guinée mbuyi jangata ko ɗum ɓe jaɓano télévision ɗum leɗa on sen radio privé kadi ala fewno makko ka so yiwano ɓeɗo kadi fayda ɓe ala honno ukkodirɗo e windowo tigiri ko journaliste ɗo wowloɓe ɓe Afrique konngol no mari bindol mareta kono konngol hino mari ɗuma kono hay aduna on kadi ko feƴƴuno kon hari yimɓe ɓe ko henno ɓe nano windugol ngol hari on sayi e mara ko marirta haala kono enen o génération ɗo hande haala no wawi marade andi waɗa romen ɓe ɓeynayno haala ka wiray bindol ngol luttay ka ɗum ko fi siècle ji feƴƴuɗi ɗin hande haala wirata hande sa wowli no way sa windu fiyen ɗum yo Allah woɗɗi min ɗo joni simi mayi ɗi vidéo ji ande o ɗi lutte e nder 200 ans adi ɗo o si tawi no hara ceernoɓe buyi enregistré makko ɓe jogino ko luttuno hande gande no woodi hari enregistrement ala ka enregistrement découvrano mi tañini ko hella 19e siècle ou comme ça ka ɗum ɗon ɗumanino ɗum no kadi change hande haala majjata bindo majjata fi kala humanité on ko on 3000 ans avant Jésus Christ on ɓe découvri windugol 19e siècle wawuɗen hande kadi marugol haala hande waɗgol haala kadi bona haalaji ɗi kadi wawi luttugol kono ko mi yeytin ko windugol e wowlugol ngol ɓuuri moƴƴude jonno miɗo ayniti ɗo hunde wote on exemple ton kijayi ko live mon ɗo mi yoya ɗum on no artoya ko mo makko ko publication makko ambo wana ɗo joni no mi ƴawri ko live ɗo ni mi yoyay ɗum on ara enregistrement ngol hino waɗi toon wawa jentitagol ko haalaɗo kon fof fayda ɗum noon ƴettay tan iwgol toon ka ɗum luttay toon non ɗo min komi wodde ko on joni réseau sociaux ji ɗin ɗo hino mari ko wiyete kon règle ji majji o kono ko en général ko wiyete kon hande fi innugol ɗo joni min mi wowli majji sa wowli ɗo goɗɗum woɓɓe men ɗo mayoye taniraɓe men ɓe woɓɓe men anda ko henɗum mama soro mum wowlayno kono min e moom manta soro men e anda hande koɓe wowli ko noon mi fala wowlande usal mbaɗɗa koye son famille moƴƴa ɗon andi wanɗo no mi jawri ɗo joni Allah min mi expliqué ɗum ɗo fof hara mi famali min mi naali nde yewtoro men ɗo luttay na ɗum no mi fala wima ɗon andi se lanniɗo joni yewtugol ɗo exemple son coupi live on few mi arti to nokkugol no woni ɗo komi natta min ko téléphone an ɗo mi hiya ko yewtuɗen kon enregistrement arano to mi falno andugo so tawi ɗum ɗon luttay ɗo few ka après iwoyat ko ɗum ɗon noon mi mono yewtude ɗum ɗo ko règle ji TikTok on ɗo wolde fimu min noon hinami spécialisé fi TikTok min komi wolani haalande ko enregistrement voix en général mono wolande ko wonɗon ko landade ɗo ko landal ngal concernant YouTube ngal concernant Facebook koyon sendidir lande ɗen plateforme kala no mari règle ji muɗɗi ok min komi woni o wolande ko enregistre gol voix bani adama dans général onon ko wona landade ko règle ji TikTok par ce que miɗo yiide ka à chaque fois ceerno mi falake ye naati on débat ɗum noon landoto yimɓe ɓen andu ɓen TikTok ɗum noon concernant yimɓe luttuɓe ɓe ta change débat o ok probléme ala ok miɗo mari chaîne YouTube kono mi hettaki ɗum manno goɗɗo no windi ɗon o après 30 jours o yi ok miɗo yiide son ɗo ko ɗum non min mi yetti ko ɗum ɗo ko landal ono fi ɗuma noon ok mi acciti on ara o weltano on jarama boy ok
wano jande arabu de ceernoɓe men jannguɓe ɓen hono diina kamen wano ni nane mbiɗa wolano fi jannguɓe porto ɓen kamen ɗo ni neɗɗo mo innata wi ko gando tiri mimma mum mimmo mi wata wiwde on min mbiɗo ƴetti on wi ko gando plein yimɓe men ceernoɓe men min naaliɓe ɓe fof kono min wawi on haalande docteur Alsey Diallo ɓeɓe telimire on non ko gando plein fiyen ɗum kono hande ni na yimɓe wi jiiri ɓawo maɓɓe fiyen ɗum koɓe wowlata kon hina émotionnel ɓe wowlirta hande ɗo buy si landama jannguɓe lagine ɗum gasata woodi woɓɓe wowlata fi maɓɓe o famude mo landi kela gando plein ko minata kon gando tigiri ka leñol men ko ɓe mi fuɗɗorta no waɗi mi yawitaki noon janduɓe lamɓe min ɓe jannalila kono ɓen ɗon mo landi kela min ne woyi ko gando ɗum gasa woɓɓe mo nandi ɓe woɓɓe mo nandi ɓe ɓen ɗon mo landi kela min ne ko gando woyi hina wonde makara on komi oblige on piiji koɓe watta kon fof ma noon ɓe ɗumannota piiji fof mi woni d' accord kono mo landi kala ɓen ɗo mbiɗa wawi wiwde woyi mbiɗa wawi confirmude docteur Alseyni Diallo ɓeɓe telimile ɓen ɗo mbiɗa wawi wiide ko gando woyi ok hina fi yimɓe ɓe no giirude ɓawo goɗɗo ma ɗum anno ça veut dire sagata hono mi yaɗo sagata joni hono mi yi sagata har ko kanko wonde ñowde nane mina waɗimo invitation ina fi yimɓe ɓe no giirude ɓawo goɗɗo ça veut dire il est calé ono sagata mi naɓanimo invitation tigui ko haalimo mo ɗumani lega wara ɓen ɗo ni ɓe mari capacité kono so tawi hano jama on ɗumansoɓe wonde si goɗɗo waɗi gando tigui hina yon daru onon e makko ka fottuɗon ɗon fof wonde makko ɓe fotton à 100%. No woodi yimɓe si ɓe hewti e martaba gandal goo ko ettiɗa o a wataɓe haykude kono no wiyete gando wono mi woodi ɗo nane fi Djibril Tamsir Niang ina wawi oui façon no présentirta noon civilisation mande gon hina noon o présentirta Fouta ay Koutoumbou Sano oui Koutoumbou Sano kadi ko gando mo maɗi niveau mi yawitaki mo komi wonno wolde ka fulɓe ɓe ka fulɓe ɓen seeɗa continue jannguɓe ɓen oui a wata accude docteur Alseyni hono komi yetti kon public on ko jokkata ko jiño sino wonde fi gando e ko wonton kon fi fuulon hina goto nanda fuulon ko jiño e moƴoboy yoɗora ko wiyete kon gandal koko suuɗi ko fello e nder ndiyam ko ɓe anda ndiyam ɗan si anda si fello no to o docteur Mamadou Soleil hakkilnana e woni accirani musidɗo accirani na level ji gotino ceera goɗɗo eno o vive oustad Alseyni Dakar non ena fi ɓe men wolde non na ɓe men wolde fimo ono ɗo nana ko jogoy ko docteur awa wiyete gandal gandal koko winduɗa kon eko wowruɗa kon ko wiyete gandal gandal ko famu ma wiyete gandal ina diplôme o joguiɗa on diplôme o joguiɗa on noon wawi seedade ko ha honto jannguɗa kono diplôme on tun présenté tama gando non na jama hono jilidir heno wawa wonde wona gando hara jogaki ɗin titre ji ono belge ina onon tun e Dieynaba woni ɗo e koyne wondi ɗo o anda ko woni ga o wawde famude taw jillidir goɗɗo wawi jogagol ayi o goɗɗo o fimo combatimo ɗum on no goɗɗo ene wawi jogagol diplôme universitaire hara wonɗo lycée no mari niveau ɓuurimo c'est possible o wawde famude goɗɗo no wawi janngude hara o mari niveau universitaire hara o jogaki diplôme universitaire ko wawa toon famude étude supérieure ko recherche e branche um e nder gandal ko ɗum no wawa toon famugol
si mi ono holli do ko no seni on gandal kono mi no manota to wono desira do sema fi o wa famude mi jogi do kay dir labude mi hollay non do ko on gande dem hono way niveau di gande dem ok sabe mi jatta fakti courant ngon do mi tagni ko mi mo yobata oyi ono ndare do nani mi holla do ko wiete ko gandal oyi do en suti inne gandal ilo suti cercle on yilo ne do do suti oyi cercle on ok mi do dessinande on école primaire innen ko nder cercle wonda ay do dula lara nga jangi école primaire a hebi dum do ka cercle oui collège a hebi dum do ka cercle on foko ganda mi habay no do dum mi waway no ok maybe do ok oyi école primaire ko cercle to sukunkum collège hono école hono inne ko lycée hono numa ko collège hono ay no kadi lycée oyi lycée oyi ko lycée hono ka oyi lycée ok université kono yude université ko cercle wono yude ka ko duma ko toppu wono yude do jono ndi futi approfondi sude ena cercle ok master oyi master on woni di non koy hoore kuma beydi doctorat oyi doctorat ko flèche si taw on digi approfondi moƴƴa on digi hewta sera on ça fait ɓeyda gandal ngal seeɗa o sera ɗo fof ko vide ça fait ko gande on ɗa accituɓe koni woni cycle on ka jande ono école primaire ko général jangata a janga matière ji ɓuy ka collège kadi développa ɗi matière ji ɗon cercle on jalɗa ka lycée étude général kadi cercle on jalɗa ka université ƴetta branche on ono fuɗɗa heɓude branche ka master ɓeyda seeɗa e branche goto doctorat ƴetta recherche fi ani hunde wotere ça veut dire o sera ɗo fof ɓa jangani ɗum ɗo kadi ko domaine woɓɓe bo koni jande nde wayi ene wawde famude ça fait o vide ɗo fof ko ɗiya domaine ji heɓugol doctorat ça veut dire ko luggingol e domaine goto e domaine ji gande na wondema ko wawugol gande ɗen fof ko ɗum ɗo wawa toon famude si ɓe innima goɗɗo ko himo mari doctorat e mathématique si tawina gando encyclopédique ça veut dire gandal ngal o mari ngal haray e médecine ko seeɗa ça ne veut pas dire ga haray himo foti e joguiɗo doctorat médecine ko ɗum noon jama o hani famugol on fami si ɓe innima goɗɗo ko docteur jo en droit ça ne veut pas dire que haray ko gando himo foti e marɗo doctorat en mathématique ko wiyete kon doctorat ko gandal lugginagal recherche lugginaɗo e branche goto e gandal ina margol gande ɗen fof haray ko teddugol e mo si ɓe innima goɗɗo no jangi diina himo jogui doctorat haray on digi ko e branche goto ena wonde ma on digi no fami diina kam fof ko wiyete kon diina gande ɗen fof ko woni noon himo luggini e parti hum ɗum ɗon noon hande kadi o waɗi recherche makko on ɗon o yañini ɗon ko ɗum ɗo wiyete haray koye jama o wawa famude ɗum hillande kadi no mari doctorat ça ne veut pas dire mo maîtrise gande ɗen fof no wodi noon branche um e gandal ka o luggini ma ka wiya himo luggini haray ko ɗum ɗo wawa to famude nono sikko ɓen ɓe on jarama ino e jaam janto alhamdulillah kamon ton noon no sonkude hein mini kamon ton no sonkude haray waɗu ɗoy ok
ma potti solom ga fi gandal don gandal e fami fala be burton e yanninande wonde ina dum do woni sisi angon do min do mi explique tout yimbe be wata wadde live dum hande nyando mi way wadde inshallah e wata wadde do sisi ji ni fu nyande wotere o wawi famude musibbe on jarama ustaz Guri ako mi bari balde ok grand barle ino e jam alhamdulillah la modde live nini kay oda contact ko wadi mi jawri odo ok ako sadi mo mi si jam fayda mi tay fayda ko tobbere wotere wonde wolde ko mi wadi ga ko waddo don ko andi fedda ko wona yewtere ko haynane mi dartuno e général ni mo kala live ando dar non ka live jogo to men dasbe jowon do Allemagne mimi ada jo ko ande mi haroji no e live mi tay be lotude cerveau ji yimbe be minde be jawna hakkillaji yimɓe ɓen no doit findinede buy wanna sara innata ko manipulation ɗum no wadde buy lodugol hakkille yimɓe ɓe ko adna o fewdiɗo fayda min komi taski ko hakkille an kon hi kon fayda mo be ko ka intérêt mum o woniri ɗon ko ɗon woni defandude ono grand balde ɗum no kadi ko débat gono joni min daari oustad Saybou compital wo yimɓe Arabie Saoudite ɓen walla no barkini ɓe ɓuuri adna o fof andi mi non aɓe no on andi ɗiji ɗin en puccita hayɗi yewten wowlen direct ko ɗon mbaweten heɓude solution tant que yen takkade le temmere so ɗe lootaka hande laaɓi le ñawdatake ɗum ɗo wona haqiqa non Allah yiɗa yimɓe Arabie Saoudite ɓen ɓuuri adna o fof ɗum wona haqiqa non ɓeeɗa kadi koɓe ko Oustaz Alseyni ni ko si goɗɗo yayinde wotere yo ƴettu luttuɗu ɗin ñande ko o naɓira nokku go ɗum noon kadi ko haqiqa haqqille jaɓi ɗum ɗon koɓe ɓay tun hiɓe mari moƴo boy Konakiri ɗo ɓe mari agence ji ɓe yoɓina yimɓe ɓe naɓa umurat ko ɗon ɓe heɓata coggoji mo wowli fi ɗum ɗon ɓe ara direct ɓe daro hari rowani hari Oustaz Alseyni ko yimɓe sunna kelɗuɓe makko baɓe teddinaɓe ari ɓe manaɓe asus min mi wolno fi maɓɓe ko madina seeɗa ɓe warata ɓayɓe wubbanilam mi naatu mi sokkiti kama daden taw hanko Oustaz Alseyni Dakar kotoɗa e mum mi yiɗo ɗi vidéo ji ɗe ɓen hoy Alseyni si Alseyni nandi ala goɗɗum yo fanko min nana na ɓe Oustaz Alseyni wona ɗo ɓe gafede no wani ni c'est à dire piiji ɗin hewti ka tawata mo be ko yo miiji tan hoore mum si goɗɗo acci goɗɗo miiji tan ke wawa ñaami ngadi makko ni hara yo gaynaɗo non mi ko ɗum innata bono e ɓen ɗo sayi o goɗɗo ko jangi o ha ñande bangirawo tigui ƴawno ka suuma e ɗo min goɗɗo ko jangi o hay siko min wonma wolande hina ya hay ko hakkille maɗa ko sappo hakkille maɗa wonɗa ala famide on faami ɗum ɗo miɗo tawti yimɓe ɓen miijitanɓe ɗen mo be fayda koka heɗirta ɗon goɗɗum haray ɗon no jogiti ɗon no defandude ɗon ha andi waytuma kadi ko wonɗon ko wonde ko henno mi jaali andi waytuma ɓe kadi no ko mawlude on ƴiyam on e laylatul kadir wona waɗanede fi beytugol ko fi ñaami on andi nomo kala joni no hakkisirde o wondema ko fi ñaami woni aduna mo wonde on hande si tawi haqqille maɗe watama jittidiranne mo fottuɗa mo wo hutote ɗum ɗon noon ha fi jangguɗo dina ma ɗuma ko hay ka ɓeygu re ko hay ɓeygu ma e modi ma no wawma manipilude ɓiɗɗo ma no wawma manipilude aduna mo wonde on fof hakkille no hitti ko o sayi ɗo ɓuuri komo wonduɗa o no wawma hay bobo mo wonduɗa on bobo on tigiri so falama pi hoyi a yahi mo ɗayni o jonne goɗɗum o hetta ko faala ko ɓeɗa ko ɓe yewti kon no woni clair no no yewtere maɓɓe no laaɓi so daari enen sen daari on andi ko ɗum sendi en wona ɓe portoɓe ɗo ɓe defanda intérêt maɓɓe goɗɗo wowla goonga ɓe yalta ɓe reconnaissa goonga maɓɓe on ko wonɗum harayna laamiɓe ɓe jonnitamo goonga makko nge nden toɓɓere ma ɗum ko ɓeeɗa wowli kono ɗum hay yaltingol masabuji hay ala e ɗum ɗon non yewtere nde ɓe yewtinde no laaɓi ala fuu sata kogol dina maɗuma ko ɓe yewti on laaɓi masabuji fuu sa ala e ɗum ɗon ɓay min tigi mi ƴettu som maɓɓe mi utilise mi waɗi vidéo mi posti ka content kono woɓɓe ari commenti toon ɓenni no an on a yaltitina an hay fay so taƴuɗa ɗum koye suuma e c'est à dire hay ande kadi hay sa hoorali nani ko won ɗon public ok hay goɗo gono winde o certains prédicateurs ont le verbe facile en pulaar mais ça ne veut pas dire qu'ils ont oui andi yimɓe ɓen andi enen société men hono ɓe jillidira e gando e wajotoɗo o yalimi hay ka publication ko ɓuuri koko mi indira ko maître bayana no waɗi yimɓe men ɗo ono waɗoɓe ɗo bayanaji ɓe jante eyyi ko passé ko niveau société on non ko wiyete kon gando e ko wiyete ko waɗo bayana ma julno yimɓe ɗum koko piiji surtout koɗoño ɗo jama on no duwa miijitanade hoore mum sona ɗum haray piiji ɗi hewti nokku go piiji ɗi hewti nokku go min miɗo jentoɗo haalaji go mi jentike ɗo kadi mawɓe ɓuuraɓe ɓen teddinede ɗon ɓenni wowe o e wawi accude ɓengu ma ka suudu ara wolnaalimo ara no daali islam ma wolandaɓe a wolnaali kadi mawɓe maɓe o yalta e gorejo fotta e gorejo ma ka yaasi hinnamo mi hakkiti ɓengu wa c'est à dire ara gorejo ma no andi ɓengu ma mo accuɗa ka suudu o ganda
biro ma anda babe ma anda israbe ma worbe rewbe hay goto anda o ara don kadi accitu kongol dagi min hakila mi jabal non andi don ono monsieur hono minata ono grand bari on andi gandal ila wawi hebude gandal ronka andude culture yimbe be wonda be jannude maka wonda do wajade mi anda so do wawde famo hina ko janguda ko fo yimbe be hatto jini hina ko janguda ko fo yimbe be hatto jini yimbe be ko hatto jini ko nafa gandal mangal andi do jor ko andi don ko fo Espagne so nabori sagale ka mon andi be sagale be biray on famude ko andu don ko fo Espagne so nabori sagale on tawa piji ko to don andi no moji Espagne ko hara mojjana société inde do joni mano cernojo si goddo landi kama ene dum don hino sella mi yomi accito be gonga makiti an cerno jonko wona ma hino sella andi dewgal ngal no hela kono annon cerno jonko hana holligol société don no wawa non no marsira non sabe no serti dum ko wana mina do joni waji ko woni nafa waji ko yo yimbe ben famudir yo be teddodir mera do joni tawa yimbe kamen yimbe teddodir ko wiete cerno jonko hani waade gol yimbe ben ko mo kala yo teddinge sirabe mo ko non han ko no way walitade société o kanko non tigi so wari o inira wawi yaade ga lumo akkitabe nguma si goddo wado idum don be azerata kanko tigi wajo to do sa wadi bono wayna yawito himo wawi hollitude yimbe lutume hina ça fait donc wiete waddo dum hina ade maddo niti fi kala no sella wala neti wala pina ko no wiete no ko wonde wonde min naw joni kamilo yo ni tengen bibangen tengen $10,000 no ladi kay réseaux sociaux ok donc wani ni joni e bi de misa ila jombi be nguma acca hatum hara fo no tumoni ina do hara hindo dépense ji mati hara ko ndo nyamata de do yontere be do yowde yimbe be fo no tumoni wado wata may de dum no harbi kono na sella be nguma ko yeto ma mi hajata hono budi dépense yandi jonala yeso yimbe be fo andi hunde dagotode e hunde wattitede wonde na gutu ara tawa yimbe bo ina do joni ona tawa do joni goddo no wondi e kawra um hibe nabiti kawma ko accita be nguma ko do nodda suka ina andi kal islam no sella ya jombu be on kawma suka o ya jombo ya mo be on mo kawma ko acciti o be fotta few donc fi hunde nen no dagi ana walliti kebe karama ko jongol lirali hakil no wodi discours yi go société on harabe hatto jina haysino dagi abi be ni kadi wo no jodi yawte dum don on tatma andi ko responsable no on do te wat on grand balde te focaliser yaade ngote wadi tumi sa joni feken godum mi inni e wadi misal andi na fi mabbe tumi woni yewtude on ina dum gal woni 6 heures donc fi wata yalto 6 heures on feken godum andi ono ko Espagne do wonno min no mi do batti ono ko na kiri we ngara mo nyande wo Belgique so nakila do wayna ono Belgique fi Belgique no fi ko min buri on battade ko nakiri on wala no fi Belgique no ala si kar ko so hewti so se hewti do fi umra so seri ke do Belgique ono ko mo wawi lan sa singol Belgique on wala mi bonna goddo bonna lan to battade ko nakiri ustad Madrid do ko nakiri ko 4 heures ko mi fala inu da ko menen woni ko menen buri battade ganguna ngalawa teme yodo goddo jippina min awa joni on fam Dama sana la hebde dum seeda ka tude Belgique do ko wadi on ala no on do wala de fi Belgique no wata ukine jama Belgique mi mara problème no ko sama kala won no on sama kala no so wodi do joni mi mara problème Belgique ya afe ok Belgique ko nokure kam mi mari dudal kam yata yontere mi yimbe mari relation mo mi mara dum fus Belgique wala no fotana mi mara problème e jama andi so ngara yewton ko wonto yewtude do ko ngara dum annaki ko baydo ngandi fiji dim fo no woni clair no laabi ko sana dum arayno wala no mi goto me madda problème donc yimbe ben do kadi fo no andi la do ki be mi ara mi wola mi jodi andi donc mi wolira dina do mi wolita politique mi mara dum jama on kadi no jaba hila mi ala accuse do goddo mi wadata do yewtode mi fotta do goddo wajo to do illa ko mi wadani mi ala wonde do fi politique ay IFDG ko mi critique tal on IFDG do hore be IFDG do fo me yida do men me yettina men dum anno buya mabbe
hay tagu wolta ko wela tabe kambe be nyaawi tire la ngani mo jono gasa ko dum be wadi critique mongo ko français ina ta kon critique objective ok ko fiyo pigi din chance positivement on ala critique de fi ay bingol na ay bingol wondo ok awa on be no so te men on metti findi joni mi acca ba yara yimbe wadde man jibuy kadi voilà on fala ko chance de ben non kadi ala o weltana ma albarka buy on jarama mi weltani ko mo mbiyami ɗo Belgique de ara ko mamen fof mema donc aray koye goto allo jaram jaram ustaz mi salmini on ok o salmitama ara ko mi fala landade do seeda ko irta gole makuji mo kay yotere yara nere ko fona no yotere non mako dara non ko e mi tawi ko mako wondudo e nafoore société o ko non metti famande me jonno mi hay mi yilando taw seeda do mi développer yotere de kare est ce que yalli hara no haani ka kawtal de hara naka lam ka kawtal kamin on mo ala goddum mi ay bina jogi be goddum be ka kawtal be am kawtal ngal fi be wadal goddum walla min o mo ala gandal kami ay bina be jogi be gandal e konko be woni e wadde min mi hay min mi janga yalli hara mi do mari on droit do mi do alla nokki min ngal gibaddo fi mi ngeru ben non konko be hani wadde non konko mi hani wadde min tigi mi wadal kambe be wadde ko be faala ko hara mi jogi ngal gibaddo non on andi jonnugol miijo mum gon no wawi wonde yi'ade ko aybinore wonde no wawi yi'ede ko fiyo moƴƴu hina fi goɗɗo o janga wonde o marano o yewtira e hakkude fi janguɓe ɓe hina wonde fi goɗɗo o mara mbuuɗi o wawata wondude fi maruɓe ɓe mbuuɗi ko woni tun ko fanude makko nde inen ɗo joni tampuɓe no woodi buyi maruɓe feere no woodi woɓɓe sakitude jawle hino sellanamo wiwgol si tawino ɓe maruɓe ɗo ɓe gollitirno jawdi maɓɓe nin ka wallitito miskinaɓe ɗon ina haala bonka o yennugol ngol aybina ko nowni ko haɗa hino wawa ɗo joni goɗɗo haɗa no mari gandal ko a yangani hoorema janguɗa kono yimɓe ɓe jangaɓe no mari haqqe e ma ɓe mari droit kamɓe kadi a jonni ɓe ko jogi ako innen ɗo joni o jannata o wallitota no tangini fiɓe hiɓe jangoyi siɓe arti heno hatto jini ko ɗum ko ɗo woni moƴƴinde duɗe har no wawi développude kadi ɗum ɗon ella ala on debaɗo mais tasino wawde famude inne ɗo joni ceernoɓe janguɓe ɓen dinata men pelletti no woodi ko woni wallitade kono noon hino woodi kadi piiji mankuɗi donc yimɓe ɓe no mari haqqe ɗumannagol ɗum ɗon non tini kono waɗi so yimi ardi ɗo joni hawri min kadi hawre miɗo faala développement de indi min kadi ɗo hani immade mi darano sengo go wota komi waɗi hara mi wonali to e wigol ɓeeɗo jomaɓe jawdi ɓen jedde jawdi mum ɗi waɗe non min mi ya innugol ɗo joni fi min mi ɗaɓɓi jawdi komin andi fi jawdi nde mi waɗata goɗɗo wawi heɓde jawdi hara wanda no gollitirtan goɗɗo wawi heɓde gandal hara wanda no gollitirtangal min miɗo tangini débat public o hina ella fannama wonali aybingol on tigui ma attaquegol personnel wani min ko no woni sendude hina wondema fi sina wondema si fi ceerno inne ɗo joni ceernojo jangi o ari lagine jama ono tampi o daroto o waajo inna ɗo yo haare laamu darsetake kala dartiɗo laamu ko huuɗaɗo jama ono tampi laamu no towide yimɓe ɓe sifa on ɗon jama o si critique mo ɓe mari gonga kaɓe mara gonga negoy mi anda mi landike on mi jippinayo so tawi on anda no mi jippina par ce que yewtitotan jippina joni ko ok mi jippinayo ko par ce que miɗo andi na débat falɗo ko hunde logique mi jonni on ina débat falɗo mi ina émotion mi wolirta ɗon koye jama yo wawa famude hakkude men ko débat on jarama dia alors assalamu aleykum ari men miɗo mannike
hande wodi piɓi landa gabi landi ko hina goɗɗo yo supportu goɗɗo ko logique mimi joni aden janguɗo tawto laamu contre population on ɗum no mimi naali ko kaarijo so inni wanda non ko ɓe doit continuer a seninira on ndiyam e kaaƴe ɗe duwa yewtitude a seninira ko ɗum ɗo wiyete ndiyam ko ɗum ɗo wiyete kaaƴe ɗe duwa yewtitude o landi kala mi jaɓorimo e hoore nedi ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina jam. Alhamdulillah non be. Ha. Me heɗetade ko waɗa posi konnane. Okay. Kono landi noon ƴawnede. Okay, mi anda har mi lalle garan heɗetade. Wetanama. Andi min musidɓe min miɗo yiɗi hono aade raison o har ko hakkille ɗen gollitirta ɗum noon min miɗo welami min mi yeti kon hay hunde ala ɗo hono nde critique ta woni critique kake kan ɗo min ko l'islam on alquranare nde makuji nulaɗo selluɗi ɗi e pulako ngu yimɓe ɓen allah e nulaɗo e sahabaɓe ɓen ko luttuɓe ɓen fof ɗa wawi jonude miijo ma fanna ma ko hakkille nde wonɗa gollirde yennore ala aybingol ala donc min kan y a pas des personnes hono sacré la Guinée kala wonɗo wadde piiji public ko yowodiri woni ko diina woni ko laamu woni ko mawɗo musidal aaden on ko waɗata kon jamanu wawi jonude miijo maɓɓe hoore mum harayna kan ko aaden on ko waɗata kon imamujo wonɗo e juulede la Guinée koye public o woni service public karamo kojo janno ko service public ko waɗata ko sino hawrodiri e diina walillahi alhamdu si hawrodira ma jamanu hani jonnugol miijo mum no wawi jonnugol ko toon probléme no wawi ka parti politique ɓe waɗa tun goɗɗum goɗɗo yetema ɗon na wolofi maɓɓe si tawi a falaka sellude ɗen koya moƴƴin parti yimɓe ɓe moƴƴinta parti ko waɗana ko fiyo yimɓe ɓe jonnu miijo maɓɓe i a on ƴawi dow ga nani ɓeɗo ko min ɓe woni ñowde kono noon hina ko boni ɓe wono wolle ino wawde famude waɗa ka yiyef déjà min mbiɗa to ɓenano yo moƴƴina parti ko moƴƴinana ko fi débat hena fi kala mo wona d' accord ko yo moƴƴine parti non o wawde famude critique o parti o hena yo moƴƴino parti koye wonno o critique sa yeehi a janggoyi a arti an tun a hewti ka galle ma hina yaade ka juula ka juulirde a ala julnude hay e goto hina arde hakkude ɓe gure maɗe goto wowlata fima ono si a joni joguike jama on a wajoto a yalta e wola miijo kon jama luttuɓe gado mari analyse gorko wolta ko non wona min noon mi woni ɗo ɗoni mi waɗata live mi ala jannude komin tun e ɓe gure ade mi ara mi hewta mi yami ɗaɓɓoya kombo wolta fiyam goto wolta fiyam kono si mi ara ɗo mi jonna miijoji anni kadi facebook ɗo mi waɗa live kombo duwalan teddinde fi komi ɓuuri ha ma ɓeɗo hara ɓe firani alqurana o goto ko an jeeyi hoore ma fannama a windali bindol a wowlani konngol si a wowli ɗum ɗo ina anje fami wata on huɗo jonnugol miijoji mon ni fannama on yawaji on tigui on aybinani on tigui on fami min so watti ila somi ari ɗo yewtugol ɗo fi ko o waɗi ko ma ko woni komi woni wadde ha hande o nanala miɗo wola ɗo goɗɗo fi himo juuti ma himo raɓɓiɗi ma himo waɗi ni non mi ara on ko o wowli ko ma ko o waɗi ko on jarama elage on jarama ala to le jam e jam alhamdulillah no fedje jam non ok bismillah jentike ɗo honno tiyoji honno yewtere mon tan inde wonde fayida inde ko yewtere kellude kono haray jama men on ino woodi wakkiliɓe ko woni e janngude kon tawa ɓe watti kadi goɗɗum ko takko ɗon ko narotala e ndi yeeso ayna yo en ndaaru enen sukaɓe ɓen hunde wotere koɓe jokki kon tun si ɓe fewnike e muɗum tawa ko ɗon critiqueten en ndaara moƴƴereji kadi ko ɓe woni waɗde kono nder golle maɓɓe ɗen joguitoɗen ɗum ɗon kadi ko kelɗi ok min mi lando nam si on okki goɗɗo jomum nam on ino waɗi écouteur miɗo waɗi écouteur rek awa itte écouteur o ok joni atti affinita nam joni mi itte ok si on okki goɗɗo jomum nam o dangaki jomum on haray mo darde juulirde ka misiide nam mo darde juulirde ka misiide nam imo okki yimɓe ɓe labtani on okkimo jomum on o dankaki nam on yeehi ñawore nam ko fi jomum o wolo toon ka on deƴƴe ɓawi mo darnani yama on juulirde non ɗon ko haqqe taw goɗɗo o yawti o waɗoy goɗɗum ina fi haqqe goɗɗo ko fi ɓiɗɗo mo gommo no woni ko fiiji wa gomi landa to on duwaka ɓe critique de ɓawi ɓe waɗani moƴƴere misinde fof ɗon kadi ɗo duwa muñade ko ɗum da ɓuuri hittugol ara ono ɓuuri hittugol non
ba hibe darna ni jama fo julirde e labtani on duwaka be nyaawde fi hono fi bido mo ko yo munyo fanko bon lozi bi kon bon non na yo piège mi piège onde mi piège ko no wi hay tahi be na en critique be na en wolu fi fusta be wadde mo jereji ko min gam non mi bido mo o ki neddo himo darna ni jama fo julirde ga sare mi do tan ni ndejane ko babi no na fi julirde ma labtani ko fi jomo e dewgal mo na mo ke jona mi recentralise yewtere men den ka mi faala no yen yaaru don c'est-à-dire wobbe hina wodi be jogi gandal woni sengo dina islam halabe wakili no modja si ko sengo kadi wano e golle métier ji go be wakili modja den golle har kadi wadde service public kadi on fami kono hara yimbe ko ka service public tum woni ko nangiri be e nyaawiti gorbe don dum do gayna harabe gandal mabbe gal ibe gollududo e maggal domaine go ko woni e nafude yimbe e ko nafoyde kadi be gureji go heewbe min ko sengo don mi gasi mi weltani ko gasi joni mi wala kadi misal hede mari do imamujo o janga yimbe ben alqur'ana himo hunji alqur'ana o waji to yimbe ben ga julurde o julnay himo mari l'école ji o jonna yimbe ben gratuit dum non mi dandi buyi ko dum don o wacca mi gayna buyi ok laamu ngon nanga bido mo ngon laamu ngon nanga bido mo ngon be arabe landomo hare mo wawno inde laamu ngon accido bido mo be accita o yina lando on kala dati do laamu hare ko Allah o yeddi yo laamu ngon wad mo sariya hare ko bido mo so yalti don onon on sendi day ko woni kon imamu ka julirde e ko woni kon ka service public onon on sendi day nam don haray alhaali on hino wawa sendodirde e hunde wotere do waawi ñaawirde mo neddanke yaga hakkude yalla on ñaawirtamo terte mo sokani on do biddo mo han ya felan tum nam si imamu jo tawama ka biddo mo toñete hara biddo mo on banti landon o yejjita ko imam o yejjita ta badum hadu e don andi wonde ko heddu defante yimbe be ma attaque tembe opposition me on e mabbe si tawi ara hunde concernama on acte makko ko wadi ton o waliti lamu e hore ta an concernama an ina hino weli fi si goddo wada mina goddo way munyagol bani adama jullo ko munyi dum si tawi na e hore ma si ko e hore ma ko atotoda inde dari fi Allah hakkude mo Allah imamu jo hunjido alqur'ana ko woni wadde toñe on senni dirta muradu si tawi na e hore ma do woni banalise gol be weli fi wano ya dum ina hunde no bani adama alama hebata dum on firawna wari yimbe wulure on siko bobo ma ronga nyawde de kalabtani asike ko ko Allah fu donc wonde min ko mi nata ay bingo goddo hino bodi kono critique ko golle makko de ko hunde normal fante dino ga kayna ade goto ko global lagine gasi joni bay haray min wadi simi jawi bido andi hino wodi e neddo ka tugga dum non joni non bayal la do bay wolde min ka ando yalla la do ay tugude min mi mara problème do ay tugude bay non haray alhaaliji di mi andi siseji go hino woni sensible alaji nam min ka ando kala mo woli inde mun do do way wolde fi makko hina mu masu kafus ko min wolita hala kan mi o mi do ko hombo ino don hala no tugado gasi chef ko tago cerno be ko mi wi ko hombo tugga hala do wowle jama on fo no jenti en do ko hombo tugga do hala fimu do mi do kimi susta dum no ko passé mo jenti do joni wona do joni hara mi do woli ko mi wolo ko mi fidi susta ko non ko jama public men on yalto mi na ustaz buriya mi na kadi ko cerno karijo wi elanka an do ko karamo ko jo hombo tugga do fimu hayfina jantemo do yewten do non ko jama men on wadi kala ko fewndi événement e yewtere ko fewndi mofte men jama men on enen guiné on ko bugi mi kalay vando cerno attu akke kalay vando min e abonné do be la bendarde e tintini non ono ina be responsable guiné ko wadata ko ene do ko responsable ko wolite kon do ko yewtete kon do si yimbe be wodi to fi gando ko hana ko ton min non si mi wadi do filita elan ko hombo yewten do ok joy do ngondo fi tamad polémique mi on ko mi pré wadgo polémique mo jantagol mo mi ko mi pré mi no mali tabati ok joni mi yaafini ke mi ngonge on no tami wadi polémique dum mi yedi ko mi ko mi pré jantagol polémique mo si o kuti la do kadi leer didi mi do joni do yaafini ustaz awa he musidde mi way mi ko mi wolata do kom na mi do susi filita gole na kono mi arata do mi hayfina goddo mi yenna mo mami duma ko mi inna woni a wowli dum do e no ko lodi mi jango kono na do yewti do ko wonde bara men be woli do fi cernojo ma duma na min cerno be men duma di me fo si ta on digi wowli hala mi ara do mi jentina yimbe be min ko ndoni mi jo si ko yeso makko kadi mi ugino ta ko fi hennu
ko yewtoro makko ne woni on argument tude andi ko wiete bewre ko ya yennu goddo inami ha yeso makko mi filitoto non kono si ko hakkila de mi gollitire ko wowli ko kadi arandi ko añi don no dumanti ko gonga on yeso makko mi filitoto cernobe be mi woni don be fo inde mum do haysi ko hande do yer ko mi woni ko sa noddi la yeso makko mi filitoto mi wula non dum mi jabi andi min ara ko personnellement hakkunde men do ni ko mi do jarama depuis ko mi gabon ko invituda docteur Alousseyni Diallo ko biyontu ma de fuddinde kewdema donc mi do andi ko depuis gabon mi fuddinde darudema ok en fudo diri be sakkitori anka na debaji fo lendi may gasi donc fami ko tum bine do sigo mi andi principe ci ding non nganda principe yandi mi do respecte kadi arabe buy kamado wada deba en fait min ko dum mi on tafi personnel dango mi do fala ay ko to ko hari dum ko bami do andi mouvement ci do fewdu kam non voilà c'est fait ça on jarama merci musibe ko sifa be si tay awona pre ko be wada do wonde no da fini ko do mado ay mi etike do ha yo filita lan ko me waddi ka ma ko en wowla do musibe min ila le gimbe me wolta je suis libre dans mes pensées wala on be mano gorto to gorto mi me acca kay mi hay finta hay goto kono min hay goto mi ronda ta ko kawri ando l'esprit critique ko woni andara ta ko mbo wuli no kari mari diplôme wi kari ni be mi me acca kay mi hula ta bani adam e law bange do mi yawata ko ma kono min man ta ko ولا قوة إلا بالله العلي العظيم allo no wodi do buya men no gasa wonde ko be jangiri non min l'école kam jangi do université kam jangi do discuter ko le professeur de hunde normal si professeur de windi no set no mi jangiri non e kam jangi don min no sede buy jangube do dina ma jangube do arabu no ka jangi ton menen kam jangi don professeur de so nati so windi o winda woni titre discuton e hore tembo wadi o wabde famude ko woni hunde wotere aduwa ka yawagol professeur jo ina ya yawum nuno so windi rapport horma ko ma perdi ko woni non so windi argument makko ya wawi dina d'accord kono menen men jangi ka kompu maka examen si be windi tir si be windi si professeur jo windi argument makko e yete to mayna obligé windir ko no windiri no ko woni to sa yanti e ko windi ko yo taw argument makko solide la way mo convaincre mi ko no men jangi mi no man si mi hebno professeur jo professeur John mi ma ko arme foti daga classe mais yey premier semestre o jippini noti janni tawi do risque yogol session on a deuxième on a semestre aro o jonni la wana 50% kono mi do felliti ko moni ko mi wadi deuxième semestre mi sanzi bindi andi o passé be jogata ko inne jogata ko inne mi sanzi bindi andi mi windi no nan ko passé wonde harabe jogi devoir ji mago be harabe compara mais boy not net deuxième semestre on qui a des sessions mi débrouille ya nanya mi windi no nan parce que mo wonani la mais après deuxième année kanko mi jino mi yado mi wulli to ka direction mais hadi mi wadi dum ngal me bedo si mi yemi roji hebde gonga be bu problème fen me jangata troisième année ngo deuxième année me wadi nyande ko meden janga nanya la riye melen disita don nanya tamo welti sera mi professeur min ni honno wonde da wawa ronkude hawrondirde e karmo ko joma min ko est ce que dum do hino wawi wadde hara karmo ko jongo joganto ma bone fi dum on say woni ko heddo min ando min ko ba ko nokure ko fikru l'islam woni jangude ko idéologie islamique ko disiso wonde on say o jali woni ko heddo min andi rowani résultat en premier semestre hono jonnano dum ko mi mara ma respect mo jano mi mara no respect ko arabo ko wiyata o jali mo jano woni wono wodi étudiant be do miji be mari hakkil buri professeur o jali mo jano
on say melumadi on say on daro ilang jubi leñal mi amako me weddi ha mi gayni 4 mani not ji makko din mi jippota ko nef kono andi mi andi kono mi arani kadi mi insiste min no to nyila ko parce hari matière mo no wadde no batti philosophie ko pensée islamique ha yowda wullitira ko opinion ma wonda jonnude ine ko josa wullito ke hore makko imo wawi gañagol ko parce que na hunde ne yitituɗa ka deftere janggerani ko opinion ma winduɗa kono ko landiɗo ko min mi andi mi traitino siri o donc musidɓe wata hulu jonnugol miijoji mon ɗin fi titre goɗɗo min ko noon mi minata naya wonti kono noon naya hulu ko wonɗa ko min giɓi ɗo je suis libre dans mes pensées kono min mi jangguir hay fewɗo école primaire min mi jonna opinion o ɓen angari komin wondi ko fof min ɓe an no yiɗino politique ɓe yiɗino histoire ɓe yiɗino ballon min e ɓen an min jotta min discita sigeji mo kala wona position mum e waɗe teddungal ko ɗum piiji buyno yiɗoto lanɗo min mi mbaɗa on pression min mi wulata wolangol goɗɗo komi miiji ko e fannama mbiɗo andi hara ko haqqillande mi woni gollirde mi yawata ko ma kono mi hulata titre min huɓɓintala no wawi mi yidata ɗo président mi maƴa ɓe yimɓe ɓe mi yiyata ɗo fof no mi yiya ɗo yimɓe ɗo ɓe yiɗa ɗo goɗɗo ɓe jiña e ɗuman ɗo min no jiñintala sen tummodiri si mbiɗo andi ko mi wolta ko mi maƴƴintala mi hulata kadi innugol si mi waɗi ɗum ɗo a waɗantalan ɗum ɗo ma o kortalan ɗum je m'en fiche hay wonduɗe haraka ka ma mi walata mi hulata wongol ko mi woni kon fiya innu janggo mi yaltukama yimɓe ko mi wondi ko yimɓe fof ko noon mi wayi a arata yimɓe ɗiɗo waddo ngu hara min mbiɗo mari intérêt e ma innen joni hara mbiɗo woni ka ma mayɗa wallude ɗam hunde eɗa tooñi o e mi landeɓe ronka jonnude komi tañini kon ko woni gonga hay si tawi noon e yaha yimɓe aɗo janggo e waynodire mbiɗo wakkili on faami musidɓe suuse wonugol ko wonɗon ko na ko important ɗum hina mawnitina gongo ko ɓurna gon goɗɗo kono wonugol ko woni kon ko teddingol hoore mum on faami min mi hawrodiri e kaji sifa ɗum ɗum hara wonde ko position jani hara mbiɗa wawno deƴƴugol ma men ɗumanno soñjirala matériellement hara simi deƴƴuno mi wonayno dallo confort matériellement kono mi yiyata on tigi position o mais waynodira e hoore mum si wono mi tampa seeɗa kono si wonoyi seeɗa jonnala liberté mi e makko mi on tigi mi teddodira o yiya kadi mbiɗa wawi wonde ɓawa makko ko ɗum min matériel change tala position fewno si ari kadi dartugol fatiha ara jogi deftere fof mi hulata janngugol fatiha momi andi o min momi andi o ara hunji ɓuranare nde fof fatiha momi andi o mi hulirta yeeso maɗa roggugol dartugol a faami wata jaɓu yimɓe ɓen colonisera on faaliji mon ɗi non dimuma ngu ko falɗa ko wonugol ma ko wonɗa ko si luutodiri e ko heɓata kon wakkilo ko wonɗa ko wota jippitu ko wonɗa ko fi ko heɓata ko wonɗo wo wonɗo tawina wonkima kin iwata wakkilo dartagol ko wonɗa ko répétez s'il vous plaît non mi dañini jentiɓe nani allo salamu aleykum ayez l'esprit critique musidɓe mi tañini live me on de duwa hattude ɗo en janggo si allahu on muuyi ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وتب علينا انك انت التواب الرحيم نو من تير mi yetno ko leer goto mo wonata do mi tangini non no mi wadi jama ngadi e yewtino hande aray
en jango si Allah jabi nani